caggal nde faande jonde aadi jonde weltare jonde yiɗi jonde pularu e bambaɓe homo jooɗi jonde nde homo joɗana jonde nde wonno jonde joɗa holi bandiraɓe tawtaraɓe jonde nde holi saha min jooɗi jonde nde holi hitande min jooɗi jonde nde holi nokku kadi momin jooɗi jonde nde holi o pullo kan o bonnani pulagu jewtere nde jonde ina jooɗi hande ne yewta jonde joɗade nde ko wambawi moon sehilamu rendaɓe gurdama ɗum haade balɗe ina jagge daɗe kolle komin bakele dangare miñam batemba dangar ina jagge e daɗe guitare miñamen ba Huseyni Demba Diagne mawni amen si Kalidou Hammadi ina yewte jonde joɗande debbo e jaalal misa moodi ali gueɗal bonani jikku ɓawlani yewtode ta ñama kala ni ñagotoɓe tawana ko tawene fodi humta haaju bonani jikku ɓawlani yeeso debbo pullo muuro muɗum bonani ladde muɗum bonani baramata Alpha Kayel o debbo pullo hande min jodde jondi siway nder kaset 18 deuxiéme mois l'an 2012 ɗo e capital Mauritanie tawa kadi ko e nder galle makko e min tawa leegal ana wiye Darou Nayi ba hakkude miñiraɓe e mawniraɓe min jooɗo hande e hakkude kadi ɓiɓe bamma en ɓe min joɓa ñamkolluji maɗa ɓe gollanta sukaɓe jaɓa kalaji e ñagoto ba nde tawnomo gollani ay hunde kam haalanta kay hunde walla haale firto tan beele heɓe garñewa señague e ñaaƴe wonani jikku ɓawlani e saɗata ñama kalaji e ñagoto e Alpha Kayel haɗani ɗawani bonnani fi kala bonnani kañama kalaji e ñagotoɓe pour ko pulla tawtara kase ɗo ina haɗa keddi e jonde nde ba Adama Alpha Kayel jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla waala olo ana joɗina tawtara kase ɗo Bayaya Amadou Julde so Alassane Ismaïla ba Saydou Idrissa ba Aboubacry Saydou ba Abdoul Siley Jawo Tamba Mabo Sise Fatimata Boubacar noddirtede nen nayi ko Sehil Ramata Alpha Kayel ba Fati Ibra Kayel billal Birama Tinere ɓe gosta kaka e ba Dieynaba Ardo jontade joom 140 siri ko ɗum ɗo e needi debbo pullomo haala muɗum hewani golle muɗum famɗani kanko baramata Alpha Kayel o itamaman pulagu joni ɗo e faaɓe heɗo yaade kase ɗo o wima ɗum nayi nder nayi e noddirteɗi siiwe en kono kanko inni o aynanta bambaɗo o wi o inni o aynanta bambaɗo famaji so hokki so o wi so tawi pulagu famani
yo o namni o haalana pulaago ko ɗum firtata hoko woni aynande bambaɗo pullo itta rokka bambaɗo muɗum wiya bambaɗo kori a yeeyani de waramata alfa kayl aynanani bambaɗo ba o debbo pullo hitande meɗen 2012 min jiiti 10e région 35.000 ujunnaje nogas e joyi ɗum ko salam hakkude amen min si Kalidou Hammady Ba Demba Dangaro Ba Husseini Demba Diagne mi rokkima nayiri nder nayyi bisimilla ma to galle babam to wallahi barago maɗa nammuma toon ɗum tatiji nder nayyi jalalo ba ɗo e capital Mauritanie Nouakchott ujunnaje nogas joni joni e jonde joɗade nda ine weeɓe haala weɓade golle ba ñaam golluje maɗa e ñama kalaji e ñaagotoɓe ɗe kañata e kaset 60 a yii min kalat hunde hen ɗo baramata alfa kayel pullal baraka debbo pullo kanɗo o bonnani pulagu tawa nafa tawe nafa wonde humtani inchallah so taw woni boyinga o ina immo e Mauritanie so taw woni a arani place maɗa ina woppe loga a yii ko ñalaɗe ceerno yimɓe so wona ɗum ko wonno ko ina heddi abbotoɓe abbeteɓe baramata alfa kayel hani tan ko mbayani saabu ɗo kuuɗa ɗo bonani debbo pullo kanɗo ko bonnani pulagu tawa nafa tawe nafa wonde humtani albarka woto bonta a yii sa hoɗanama jaru o majjani sa hoɗanama jaru o duɗani saabu jaru noddi ko pulagu jaru noddi ko dimagu so ƴewama to galle bamma to wallahi ina tawe to so kase ɗo hooti nokku biyeteɗo puudama sammen jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla wala bonani jikku ɓawlani yesoɗota ñama kala jee ñagotoɓe ba Alassane Alpha Kayel o gorko pullo weñita ɗum kala e waktu ba Hammou Demba Kayel ba Amadou Abdoullahi Kayel ba Djibi Harouna Kayel beele heɓe garñe wase ñague ñaƴa bonani jikku ɓawlani yeeso ba Abou Mamma e so Demba Nadjirou Paate o pulagu mi salmini ba Matam Alpha Kayel e ba Huray Alpha Kayel mi salmini pulagu buudama sabu aduna ko jiiɗa ko e ñalaɗe tan wurde bonani mayde bonani boni tan e aduna ko wasde sasone ɗum wurtina kaso ma yi majji a yi gurdama no wodi nafoore wona fo o nafula wonano nantino bawɗo bakkilo ilamu subhanahu wa taala ay barka ba beele heɓe kadi ƴeewa se ñaague ñaaƴa bonani ko ɓawlani yesotaji makkalaji e ñaagoto e ba Oumar Alpha Kayel o wi sa joɗotima e baramata Alpha Kayel walla omo jogo pilisire weltare o wima kay toon 1000 ukiya ujunere mbuɗo hakkude gaynako e cimmowo kanko debbo beltide jalalo ba gonga Allah danejo makele dangano Allah jarama jarama bisimilla ma si Kalidou Hammady jewten debbo pullo basiraɓe gaɗon haɗe sago Allah sago mo mare mo kana fakketo Allah sago ka sago eyyi kay min joɗoɗima e jom mo danejo gadde gallaɗe gomin gowi joɗodade e damal galle bamum gomin gowi joɗodade e gaddeji e o debbo pullo min battino min banno kadi bagele dangaru mi haalanima hande mi hiɓɓinat jondam nde ha hiɓɓa gaɗol konngol a yirani fa ɓurtani bismiti jaltani hande gadamare tooɓi lahi debbo pullo mo wonati mo mbeɗo on jammanmiɗo joni min kaaliɗo mabo e kono fadami seeɗa si Kalidou Hammady samba gangue bari eɗen kalda e beele heeɓe garñe wase ñaague ñaaƴa jangguiri faɗɗori jamde jaam ñalla wala jawo tamba mabo o wi sa joɗodima e baramata Alpha Kayel debbo e jaalal mi samode aali gueɗal debbo pullo kanɗo o bonnani pulago
wallahi ko weltiɗo o wi so weltima o roka kalis o waɗa 1000 ugiye ujunere mum koye weltare wonno bandiraɓe ko weltiɗo jawo ja jawo ja jawo ja jawo ja nani nokkude wiyete serkaye jokano kadi kumɓen gono jamali waɗani seeɗa si kaalido hammade nen kalda e debbo jalalo kannoma gonnani pulako baramata alpha kahil o weltidira jonde jooɗani nde joom galle makko ngo yawani samba guesel maaro tanken tamaroje gange samba saada gange welitani kaalidu gange e ba mamadou alpha ba oumar alpha ba abou alpha e ba alassane alpha ba adama alpha ba yaya amadou sise fatimata boubacar teɗo nennal o wima 2000 ukiya ujunnaji ɗiɗi muɗum koye dow inde maɓɓe ɓe belta ba jalalo ba bandere dangaranani haala debbo pullo o jaati allah wonara mawniraɗo gorko hammadi mo mbiyanmi afo wallah hammadi mo mbiyanmi afo jaalal gonga hammadi mo mbiyanmi jaalal mi samodiyaɗi geɗal jalalo ba pullo gorko mo watta ko wattake e dow hoore muɗum timmowo leydi janandi leydi bamum timbetaka bada ba woodi imo debbo pullo mo neraka ƴakkuru firaka ɓuuri so kasanaji ɗi kaltoyi to leyɗe raneɓe sise fatimata boubacar ɗo dirteɗo nen naw emi salminima sa joɗotuma e debbo jalalo kanɗo wallahi omo welto hen o wi ko giɗo ko sehil makko wi ndede makko e tawno ko jomiraɗo subahanahu wa taala o tan jeeyidde muɗum koɗo wela fo joƴƴinta e dow inde baramata alpha kahel gange samba sada gange ibrahima ali ñang ibrahima aliou inde maɓɓe e jettode maɓɓe o waɗa kaytol milugue ujunere ɓuuri koye weltare sise sisa beele heɓe gañe wase ñaake ñaaƴa bonani jikku mawlani yeeso alkaƴama kala de e ñakoto sise tugganma koye Fouta Toro ha addanma e Fouta Nioro sa wiɗi sise pula ko o additi sembe dole sise ko ngalla dane jamɗe taƴoɗi jamɗe jam ñalla wala bonani jikku ɓawlani yeeso aɗa ta ñama kalaji e ñakotoɗo ba adama alpha kayel gorko jalalo kanɗo ko bonnani pula ko jalalo ba mbiɗe welti wi wallahi e allah mbiɗe welti jaati ya rabbil alamin kadi alhamdulillahi rabbil alamina allah mi joɗoɗima e bagele dangaru ba demba dangaru ba sehel demba jaaɗi si kaalido hammadi bo o meeɗano yiide waɗi joɗana jonde nde ko mawnom debbo kadi jomiraɗo subahanahu wa taala o waɗi sa mbi jonde nde ko mawni ko debbo mo yawaki o baramata o fa o wi kadi en puɗɗorima kase ɗo gorsoji sehila e makko ɓe ɗum dendangal pulago o wi tamaman kadi pulago o ɓi jalalo ɓi heɓɓiyaji e ɓi hebbiyaji jaw ɓi diaw ɓi kawetani ɓi ɓi
welnaji o wi pulago ala paltor hakkude ɓirowo e gaynako wi ugiya ujunere muɗum koye weltare pullo ba jaalal misa modi aali nena wonani jikku ɓawlani yeeso joni e jonde joɗade ba guele tangaɗo mi rokkima fani mille koyno jabali luuki piɗi ɗo kini kecce ɗi gallaji ɗo e Nouakchott ba Adama Alpha Kahel jooɗi ba guele tangaɗo puudama sammenge téléphone soni mi rokkima toon curoji caroji diwnoji ñaale hitande meɗen 2008 ayi mi wiima aduna ko jiiɗa ko e nelal ko timmo golli ko ɗum woni komin jewtoyde nde tawno minen min jokkitoɓe golle Allah a yii min jewtata ko mo Allah yewti o jomiraɗo subahanahu wa taala o yewti on ha paari joni min joɗɗo min jokkita golle ɗe ali barka pulago pullo mi wiima si kaalido hammadi ala nanda sona tawa ko e hoore muɗum way kono kosam ɓira ɗam ni kala ko jiiɗa ina kawla heeɗi mi jeeyaka hen gonga Allah ba jangara haali gonga bisimilla ma si kaalido hammadi wiyami sabiyu o kewoni komɓe gono jamani ɗum keɓiji ɗo geloni faɓeyo goreji famin bilaji mbaɗi wonɓe deɗi ɗi gaccani tani ɗe koyɗe mumen nayyi ko nayi mbatta koko kanji tan mbatta ɗum iɗi gaccini ayi jam si kaalido hammadi ko heddi ko jokkitiɗon mijoji nayyi golla ɗeɗon golle goɗɗe ayi nayyi aduna way kono sinamani hunde fof ko waɗani wallahi wawetake mi wawetake ta ɗum bawo mi joɗodima e ɓaɗe debbo o hande maɗum dari yewtude debbo pullo tan no ayimamo carte gallani e junngo mum segani kanƴe biyeteɗo élevage baji yalala ba weeli kam e darande saɗi corgal weeɓi guura debbo pullo tan no ayimamo carte gallani e junngo mum ay handa joɗodima e rewakeno ba aduna e heedi tan ne haali noon ɗo ɓeɓe heedi ɗo tinno ɗon tan ba guele dangal ɗum fof ɓandu ɓuuro muñamo wonano sonnude mbawi sonnude hay sono muñani ko timminde laɓol ba mum ɗo tan ba so neɗɗo yeɗima ɗo ɗamal galle mama ɗon e sakki so ñaguima ɗon ne hokke so ñamlima ɗon ne ñamle ba a darani temere debbuji mo mbiɗa ɗum yo Allah yettam no waɗi mini waɗa mine oɗo wayni ala debbo pullo daro mane kayima fayi e tawnoɗe poƴƴa debbo mi tiwtorani min kaliduma baali Allah bilal birama jinere ɓe go saha hay ba fati ibra kahel tottano joom sa kala se gonɗine debbo ɗo ene salminima o wi debbo pullo kanno ko bonnani pulagu jewteɗo ko mawni ko boyawani woni mawni ko woni sehil makko e dow inde baramata Alpha Kahel debbo jalalo kanno ko bonnani pulagu sise fatimata boubacar bamar Alpha e bayaya amadou ba dieynaba ba adama Alpha o wima 5 sa ɗo ɗiya temedde joyi tawa ko weltino pula Alpha toujours de eɗen kalda e debbo jalalo kanno ko bonnani pulago baramata Alpha Kahel weltinira ɗo jonde joɗade ƴeekiɗa e dow inde ba dieynaba arno e mama Samaya e ba Aissata Demba e de Sala Baccel e ba Hajja Goral so Hajja Goral ja Aissata Kouar e ba Fati Adam inde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaama sikki sa uwi e heltade anna bandiraɓe ko weltire koko barama Alpha Kahel jalalo ba ba guele dangal debbo pullo mo bonani jikku ɓawlani yeeso janggani fudduɓe kaddaka
debbo jalalo sabu debbo jalalo no hani yewtede so debbo jalalo o yewtama non kane mbaɗi sa nani haala fatimel tijan en ne kaale wonko ƴettide hande ari Fatimata Boubacar Kal teɗɗodirteɗo nenna weltinira ɗo ba Amadou Alpha Kayl e ba Oumar Alpha Kayl ba Abou Alpha Kayl e ba Alassane Alpha Kayl ba Adama Alpha Kayl ɓeɗo ko bandiraɓe worɓe o yewa kay sanga Allah ko senge sango ƴeewel tan wonde bandiraɓe fof beltini mum lawol baraka aduna mo jiiɗa ko e heedi tan wona ɗum ɗum ɓawnani yeeso janggani wurtuɓe kaddaka tawano ko tawene ko wonde wurdaji nandame billal birama jine remɓe ko wassitake gaari sorake Amadou noddirteɗo Kouro jontaɗo joom sa kara sire gonɗo e nede albarka e noddirteɗi jawɗi e galle bama walla nanname ba Coumba Mato Bay mbige debbo e jalal bisa moodi kaari gueɗal haɗa nawani bonnaji kala bonnaji kañuma kala jeeñagotoɓe ɗiɗi tawoji e galle bama e noddirteɗi coyel en walla nanname Diallo Jaami Mamoudou Bayla Bocar debbo Purlo kanno bonnani pulago ɗo nefsi jayi gati muuti aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haari ala e mum walla nanname Diallo Mayram Siré haɗani ɗawani bonnanti kala bonnanti ko ñama kala jeeñagotoɓe debbo pullo ɗo e nokku biyeteɗo hayte mari ɓuuri e ñande kala yo ñande kala ɓuuri muɗum aduna ko jiiɗa ko e heedi he tan baramata Alpha Kayl ɓurɗo albarka kaldo e debbo jalalo kandu ko haɗata o baramata Alpha Kayl ƴettine ɗon e joɗande Sise Fatimata Boubacar no dirteɗo nenna Touré Hawa Salif e ba Coumba Tomi walla ko alsane tandu joom suudu muɗum Salla Bouda ba Ali Yero Cille Diallo Yaya Ceeɗo ba Abou Alpha Kayl e Diallo Fati Ceeɗo 2000 umiya ujunnaji ɗiɗi ɓuuɗe taw inde maɓɓe e ɓen ko weltino jalalo ba gallani e jungo mumin koti ɗo min tottuma ɗiɗo morsoji on suwoynen hakkude ma e amen nan jaru ba so nder noon sa hoɗanama ɗum aɗa jari nde tawno aɗa woni ɗum ceppoji moƴo e jullade kaltoyoji gueɗe nangue fuɗade nayyi ina tawe galle bama ɗo debbo jalano darɗo Ayuba mbo carte ngallani mamin jewtirma ɗiɗo gaati so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi ɗi ko gaati ance kalase fulla mo ñemtinani pulaako tan a wonɗu a sifa kadi a ɓata kadi mo wonɗum jatan min kaaliduma bo haali fembaɗoto jalal mi samo waɗi ani gueɗal tan nata aynaɓe jaw dalle mbirama so way ɓuuro guelajo kartaji baggiji newe niɗade jawɓe mbaɗe mbatto mbatane ñamade kono ɓiɗa mbaja mamma golle asko noon konta feri anta moussa samballa labbo doga jeeri goto kiga ñaabina daani lalalo kasetɗa nani ayi golle mi haalanima ha heewi ko dokke tan woni yaye jammoje so dokkal waɗani noon albarka woddani huɗo ko kono nokku nanata ba tono bamum tono babiraɓe janande sappo ba jamani ko tan ba gañi galli waali
jomba mo le ko ni ko alfa ko tan ni be ay ko mi kada haruna ay se ko ore ni renda ta ke yargano tan ay gardi non mettu ni ko mi ko jewtude amen le min mi do ko mo de waade no mani e ko fulo tata yi ko debbo mo na de beedu ay partout sere kalde Cissé Fatimata Boubacar ina woodi ƴeekiraaɓe Ba Diallo arɗo e dow inde Ba Diallo arɗo e Ba Aissata Demba kay e Salamata Badji hajja koral jaay sada kuwar e ba fati adama ñaami senge sangu gewel sar man bandiraɓe ko ɓettiri Cissé albaraka ayi ɗo min jewtiri Diallo Saydou Ali yeroɗo galal tan duga e gollan gorko jenguel o kandugo haɗata hitande meɗen 2007 min ɓeɗodiri juuɗe capanɗe nayi ujunere da e jonde joɗade temedere e nogas e jonde joɗanne weeɓe haala weeɓani e golle min battide gorko pullo kanɗo hitande meɗen lan 2011 ɗo e Nouakchott o gorko pullo min ɓeɗodiri juuɗe weeɗi min temeɗɗi ujunere da ba guere dakarɗo weeɓe haala weeɓani e golle Diallo golle limata jammoje kala ko jiiɗa ina heddi wadde ina heddi welde jomiraɗo subhanahu wa taala min ɗitti o force min jewtiri ɗum pullo kanɗo o Diallo Saydou Ali yeroɗo galal jenguel o kan a haali gonga noon sibo moram ko mawɗi mi so jumɗi bagañatata ko ƴaggere keeno ayi wonde goto e jalli jeeri tiwalli waali jambati sama lama dembere jambaƴe bewla mbaje mbamma kon nelantaki Diallo Djibril jegui Mamadou dogani ñalloɓe yiwani ñaɓato gonga Allah nen yiɗume Diallo limamu cillel goto e jalli jeeri tiwalli waali jambati sama lama dembere jam ɗomo haɓetake haɓata haalta sirata ƴama kala je ñagoto goji o gorko pullo weeɗi kam wolis ɗiɗi wolis o mi tawi toon bagage moƴƴo ba gueɗe dangar capantati ujunere da ñotira ɗum ha ɓeyɗi rokkede naggue e Nouakchott mbimi pullo mi anda taw Nouakchott ina mari nayi saka babbaɗo rokke ɗo ɗi naggi mi rokkima dawoji ɓoggol capanɗe 5 ne weeɓe haala weeɓani e golle wadde Diallo Mamoudou Ali docteur wasɓe jaati ɗiɗen neɓi e Sal Saydou Abdoul haɓetaki haɓata haalta sirata ñama kala je ñagoto ayoti Dia Abou Mamma Diallo Mamadou Ame Dia Demba Hammadi rewɓe fulɓe rimɓeraneɓe sañotoɓe koye bijaji morto e balaminaji Diallo Benni Galo e Diallo Seynibou Galo bari siroru selleke ba heɗo ba ay an yewtiraɗi mortoji eɗen wadda hitande he noon juulen ndu ay ɗiɗo kasetaji jewtira to leyɗe raneɓe an e sehilaɓe ma fof ɗum jaru e hande noon ko ka woni kamin noddirte 1 heure si gidimaka hande to banggal golliɗi e haala ka fof ka woni 1 heure si o ayi banguele dangaɓe so timo jalata ten ko ta ko yeeso ñamata jiiɗuɗa e albarka goni sabiyu sukaɓe fulɓe o adama ne darama ne moosa waaw ba albarka dolokkaji e kalisaji mawɗo o tippel jiiba am kaalidi mamomo yakkuji nan toon jiiɗuɓe afoɓi afotaniɗagal afo waaji ko mbiyan ɓe guddiri seeɓa hoore ndi rendetake yarda no muural muminina ba kullam komi yimani lawol gotol noon ko jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi nde tawno gare mi wonimo wonata wonde ɓe ne ganduɗa min wayama yo ko ganade jekki jiggata e waade goɗɗo ayi ba
jibrilu ratini baydi hammani baka man yeewu golle no mbadduɗen ni so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi ay wiyama pullo ba